Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. En calmini en juurima en ñaguima duwaw ko profitan e yidde hawrde oɗo gorko pullo kala to hawra yimɓe ƴeewa ko profitde daña e makko konngol woni kan Diallo nde tawno leñol so ala galo ala gando ala jontaɗo ngol leñol mayat donc kala ɗo min kawrema hamin jiɗɗa profite o par ce que ɗo to jooɗiɗa ko pullar wiyata ko kedde waraɓe kedde mayɓe kedde heyde fof ko an yiyema ɗo jooɗiɗa ɗo noon pour raɓɓikinaɗe e widema min calminima min juurimama min ñaguimama duwaw e holno jiiruɗa hande oɗo kikiɗe par ce que guilnani mbo soñma aɗa yiilo hoore aɗa yiya hanki aɗa yiya hande ɗo gonɗa ɗo ɗo mbaɗa yewede ni ala sago minen min jettama wota ko mbaɗɗa exprimé heddo est ce que an ka keddoto tan ha aduna o gasa a jarama no feewi en jetti Allah no feewi en juule e nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam en jetti ceernaɓe en jetti jignaɓe so Allah wurni men ha en tawama hande oɗo ñalawma en jettat Allah no feewi no feewi no feewi no feewi saabu Tijane luttere balɗe minen jiɗi kono ko min sehilaɓe men gonno mais ko ɓuuri cehilagal komin endam komi kaw makko maket hawo sanki o wiyatam tan ko kaw bammum yummakko tan woni Alpha Ali on jibin nene Alpha eɓe yayam tan jiiɗi baba goto Allah waɗi min gurdi min kursodiri min jiɗidiri min nafodiri ndew sankoro kadi ko min wattinde e makko par ce que nde wetata ombo sanko minen gonduno gamaji min gummi ɗon min jaadi gueɗe chantier jaloyde ceernal an woni Bamum Tijane an ambassadeur ɓe daɗodiri ko balɗe jeeɗiɗi ñande hen ɗon min juuli futuro kanko duwi duwaw mo duwi o omo ummi makko so timminde balɗe 4 Tijane rutti e jomum koyne laaɓi ceer na laaɓi ceer e ina wayno donc so wiyama yomi tawe oɗo ñalawma yetat Allah ko yiɗi ɗon nela ɗon ɓi ko baɗowo ñalawma o kadi nde Tijane ruttoto e jomum ina yaara e duuɓi 10 ko haqqille mum rokki ɗum wonko foti waɗande bammum ɗum addi o waɗi ɗum ɗo fof mbuɗo hay goto yahani hen o liggoro ko Canada o rendini ko salaire uji makko o ari ɗo yidde wittude Tijane an woni bammakko yimɓeɓe ganda ko wonno nafoore bammakko pour yimɓe mbawa jokkude ɗum bon no wayno donc oɗo ñalawma o malaɗo tan tawete oɗo ñalawma haymo malaka no tawe no wasa tawede oɗo ñalawma kono noon tawaɓe kam ko malaɓe par ce que ko ñalawma mo ganduɗa ma won ummital par ce que Tijane no waɗanteno ziyare o ɗesi losde seeɗa mais ɗum ɗo ma yimɓe ɓeydu andude holko nawi Tijane holmo wonno Tijane holko liggani leñol ngol ha yimɓeɓe mbawa ɗum rewde ko ɗum woni ko cukalel ngel winde nde ɗo deftere mo ganduɗa ko nde ɗo deftere tan omo yeeyemo 5000 francs pour wallitorade fereji ɗi waddi hay goto jaggani hen sona kanko waɗani ɗum hoore makko nde ɗo deftere noon sa liri ɗum ma andu gurdam Tijane e ina wayno andu sa andi andin ko émission mo ganduɗa ko en yimɓe fof ɓuuri andande Tijane noon mboye cuun goko nabbaji soldia jarama ñalawma hande kikiɗe hande ko kikiɗaji nden so mbi cippirteɗo wino hande ko jamma Allah jammaɗi fof ko jammaji Allah kono saboto ɗum so bawɗi gutti mbiwji wuttoɓe dalaji ne mbaɗo mariyaji ne mbaɗo ne mbatto mbiw fof e saaha mum lewal fof e mbawka mum goto fof e saaha mum hande ko ñalawma élément gamaji goko mama tummi jaam sa e welede kolumma e wolumma koole e kallaɗe kata e beelima hejje feebaw ñawla lumina lanaji goko toɗo jolli guila yontani ƴeeŋi tawi ha saka Allah yumamo yaafoma harno maljanna hande ko ñalawma wurtinde ko mayano siltinde ko yejjitanoka hesditinde ko hiɗɗano ɓiyi ko biyeteɗo Elimane Samba an ko kañum waɗi oɗo ñalawma kañum miñu men e mawnu men ndendi artirde haala Tijane kam majjani mayani kala site mo jaaɗa réseaux sociaux ji ɗi ñande fof ma e Tijane an haala mum e golle mum e balle muɗum kankone o addi wadde hen deftere wadde documentaire ɓuri weldemi ko teddini en
reportage gaɗen mbaɗɗen ɗum e Baba Baydi Mal ɗum woni oɗo kikiɗe hannde e oɗo ñalawma hannde en jiiɗo waɓen Martan Fayen en jiiɗo omo ganduɗa ko kañum woni mo cawdirimi mo kaldir Amadou Dia mo Galoya Allah walli en kadi RTS ina yaano ha jowen soyde Allah itti kanko waɗa chef de service national o itta mata mo adda ɗo sukkande en yolde hayso jingana en jingana kan taw en jingetaki o ko Oumar Baraka Ballo mo Abdallah kañum woni ɗon jogui journal o radio ene waɗa télé komin jeeyi ko fulɓe misi dole donki o dole keɓe kamɓe keɓete kamɓe gonduɓe ɗo ñalawma Tidiane o noon en jiiɗo Aboubacar Moussa Lam mo sinji dangde halayɓe en jiiɗo Moussa Mamadou Diallo en jiiɗo Boubou Sangot en jii gendiyankoɓe yimɓe Pulaar ko kamɓe gonɗo ñalawma hannde o ko wiide Tidiane on kala ko waɗana e leñol ngol ina jeeya ko ɓol ɗum saabu o gollima ko ɓol ɗum o yallitanima ɗum fitano makko o yaltanimo jawdi makko e doole makko ala ko waɗani ha Allah haani ɗo yo Allah yoɓamo yaafoma ha nomo aljana kanko e maɓe julɓe kala min yaaɓe go welama mawɗo Seydi Thioune welama mawɗo kadi eno Abou Diop wiri ni ala ko mbawɗen hen fawde e saabu ko fonno haalede fof o haali e garaguel men ɗo noon mboɗo sikki tan feññini ɗum noon feññini ko Abou Diop haali ko wurtinde ko ganduɗa henne ɗum woni ko hanki nde wonno Tidiane wonko watno ɗum hande oɗo saaha ene wayno majjani e saabu kamɓe waɓe no Abou Samba Diop en waɓe no kanko Elimane ɓi ko woni wiɓe ene gurtina ɗum ɗon ko hunde mawde no feewi ɗum noon ko weltare mawde hande oɗo saaha saabu sa naati ngal ɗo dengal sa naati oɗo sal ɓerde ma gasat e saabu ɓe Tidiane yadatno foof nan ɗo sehilaɓe Tidiane foof nan ɗo ɗum noon hande oɗo saaha so ɗum ɗo henne woni ndaw ko haani eɗen duwonomo kanko Elimane o ko ƴetti ko yo Allah wallumo hen yo Allah newdanmo hen yo Allah safranmo kala ko perguitte gonɗe hen ha mbawen hen yitude koye men ganden kam ko welamo mawɗo Tidiane hanke wurti golle ɗe henne hande dewi lawol mboɗo sikki ko ɗum tan bonmi hen wade inchallah bandiraɓe min jetti kadi ayawo habride nde ɗo nde jogui ɗon Pindi TV nde min teski no fewi golle mon e balle moɗon ko weltare mawde e oɗo kikiɗe hande arde tawtorede oɗo kikiɗe gam mawninde mo ganduɗa mawnuɗo mo Allah mawnini golliɗo ko golli ko simtete ha hande kadi mboɗo woni ɗo e sehilaɓe ɓe ganduɗa ko funeram kaalido Amadou Dia e mawnam Abou Samba Diop eɗen gandi fulɓe fof min gandi no mbaɗumi e Abou Samba Diop ko mawnam ko sehilam min gari min tawtorama ɗum kadi ko welamma ɓeydiɗo kadi yiide ɗo ene guindiyankoɓe no wiiri ni en jiiɗo ene ɓe ganduɗa kala mo ganduɗa Tidiane an ene yaadonno e muɗum walla ene yittotono hoore mum e Tidiane an nanɗo enne guila e rewɓe ha e worɓe ɗum noon ko ñaganademo Allah kadi nde Allah kadi yurmotomo yaafomo kanko e maɓe julɓe kala kadi oɗo suka jogui ngoɗo miijo wurtinde ko mayano ɗum ɗo mayano heddi tan kadi eɗen ñaganomo Allah nde Allah waɗantamo sutura kadi junna balɗe moƴƴina batane par ce que ɗum ɗo ko waɗata ɗo ko ma aduna kadi ma won dartol e ko jogori aroyde sukaɓe aroɓe hande ɓe kadi mbawa ñemtude hen ganda hol gonnoɗo Tidiane an ene wayno ñalawma foof garɗo eɗen jiiya kadi ko Tidiane golluno ko ene ɓeydo wuurti ɗum noon ko yettere Allah e yettudema ononne kadi dariɓe hen ɓe min jettor no fewi kaddi jettor en beltima no fewi e tawtorede oɗo ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma ruttude teddungal gendiyanke mawɗo mbaɗono ceerno Tidiane an mo ganduɗa gurdam muɗum e tampere muɗum e gandal muɗum foof waɗi ɗum koye ligganade leñol o woni ɗo haw ummima ɗo wutte pulagu furani sekani e sekake e dande makko so tawi on dañi miijo wadde siftordemo noon ɗum ko hollude sukaɓe ɓe ko hollude yontaɓe leñol ngol ko hollude yonta hande o wonde worɓe waɓe ni potani yijitede ɗum noon ko andinde yimɓeɓe Tidiane ko andinde yimɓeɓe golle makko ko andinde yimɓeɓe darde makko oɗon mante no fewi oɗon jaare hen on jarama no fewi ɓaari jiɗɗon ko yen daɓiɗin sa Allah ko yettere Allah tan e arde ɗo e hande e oɗo kihiɗe biteɗo hande mawninteɗo walla watteɗo rendre hommage ko baabi meɗen Elhadji Tidiane Agne
mo ganduɗa fiilima leppi leydi kono suudima leppi leydi kono noon baɗe mum e bawɗe muɗum e golle muɗum majjata mayata min Salidia babam jibinɗomi ko sehil makko no feewi mboɗo jeeya kadi e baɗɗo annoncé babam mayde makko taw jimi ɗum koye journal RTS on jamma kadi malgré komi cukalel kono ko jamma momi yejjitta woni jamma musɗo e amen guila e jinnaɗo gorko baba Mallaji Samba Dia hay min souvenir uji ɗiɗo nanayam ha joni jaltatayam yama hande ko suudi leppi leydi woni duuɓi 25 so tawi mi juumani nden min keddi tigui wonde sukaɓe kono noon wonnoon o golliɗo o waɗiɗo o markiɗo prentuji makko ko ganduɗa haymo tawa ka gurdam makko walla mo annodirano e makko personnellement e gurdam makko en wayno ko ganduɗomo emin panoromo kadi minen foof ko hande ko kanko woni idolaji amen minen foof somin cuusi hande joɗade e téléji min ƴetta micro ji min kaala yama koye pele makko min jabbi wadde min komi neɗɗo joguiɗo makko korsa mawɗo ha mboɗo wiyanno oɗo de mboɗa andi so tawi mi tawidirino e makko e gurdam yama somo wurno ha joni e ɗo hankkande gonmi debbo mawɗo battumi haqqille ɗo hay goto wawa wadde hami wasa ɓattademo ko neɗɗo mo ganduɗa kadi kalɗo jiimi nate makko haajam bona so tawi ko jamma natal makko sakkito yitaram so tawi ko ñalawma ene bonna haajam e yiddam makko korsa makko ɗum noon ko ñaganademo Allah tan nde Allah waɗat toon foftorde makko eɗen gandi kadi eɗen joogue makko nen foof jorto rasulullah sallallahu alaihi wasallam woni jaatiga makko tigui Allah ɓubno hon jiya makko kadi barke makko keddo e men enen foof barke makko kadi keddo e ɓesgu foof Allah kadi hokke en kadi waɓino makko nde tawno eɗen gandi weeɓani kono Allah ala ko ronki ɗum ɗon noon Tidiane an Elimane Sambarka yalla ɓuuɓe ƴiye makko min beltima kadi initiative oɗo mo ganduɗa ko ɓii ko gorko ƴetti ɗum kadi taw kadi leñol ngol foof en jiiɗo hande ɓe jiiɗon ɗo ɓe fof ko duwañeji ɓe ganduɗa ɗen gandi umminde neɗɗo goto tan weeɓani saaha noon yimɓe fotɓe ni kono noon ko joom kihiɗo jari ɗum non noon Allah jarama a jarama bardade gorko tedduɗo. Assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Vraiment en calmini kadi Pindi TV fof e ko weltare tan kadi e ñalawma hande holno mawninde machallah Alaji Tidiane Anne vraiment e wadde ɗo représenté El Hadji Cheikh Hamdal Bachir ambassadeur itinéraire vraiment ko weltare feewi e arde e hawrede e galɗo oɗo ñalawma hande vraiment min beltima hen no feewi eɗen ñaago tan yo ɗum limtin ha heewa par ce que leñol fulɓe machallah vraiment waɗi fayida no feewi min beltima yo Allah rokkuɓe continde mission inchallahu rabbi vraiment min beltima machallah calmini musidɓe foof e ko o programme mo Alaji Tidiane Anne waɗante o ganduɗa ko Elimane Tidiane Anne fewji ɗum do ari e Sénégal do miijo ngo o yiɗi arde ko ha galle Almadi jooɗi ɗon min ñalde min jewtidi gilla ñande hen haɗo kalɗo tolni hen eɗen kalde makko eɗen jokkodire makko eɗen mbatta hen Tidiane Anne noon hande saalo fonno ko hewde ha boowal ngal heewa par ce que ko dariniɗo pulagu Tidiane ko neɗɗo pulagu dariniɗo pulagu gendiyanke machallah sene waɗine ñalawma foti wadde fayida calmini min juurin bandiraɓe foof alhaji Boyne Thioune eyyi en tant que famille Tidiane Anne hande wadde mobilisé no feewi ko jooɗi ɗo foof koye famille makko hakkude mawni ko miñi ko baaɗi ko e ɓiɗi ɗi ko tan goni ɗo hande garagal amen ɗo ere ko arde wurtinde e wadde rendre hommage mo ganduɗa ko neɗɗo amen kono ko neɗɗo Sénégal fof ko neɗɗo kala mo ganduɗa ko pullo minen noon wona minen kalata Tidiane saabu ɗum Tidiane golle mum haali ɗum golle mum holliri ɗum ko somin jii noon hande oɗo caggal no wirni ha joni yimɓe ene fof ene ciftoromo ha joni ene ciftoro golle makko minen famille o ɗum wona ko ganduɗa ene weeli min weliri min ko kanko mo haalanno ɗum o wiyatno ko ɓuuri wadde neɗɗo ko mission tan jogui e aduna a waɗa feere ha ganduɗa mission mo joguiɗa o sa yeehi yimɓe ene ciftora ɗum taw mbaɗanɗa koko moƴƴi ɗum noon hande ko rendi ɗo ko foof noon ko yiɗɓe Tidiane Anne
ko koreji Tidiane an e hande famille o ene welti hen e vraiment min jurata tan ko initiative oɗo baɗaɗo yimɓe nanga hen ene ɓuura ɗum yañude par ce que Tidiane ne waɗi mérité ko ɓuuri ɗum hande oɗo Tidiane milieu pular ene jogani ɗum ɗon. Alaji Mboyri Thioune mi salminima mi salmini ɓe liggotoɗa ɓe radio mi salmini technicien ji ɗi hay goto mi yejjitani mi salmini pular fo mi salmini aduna fo tan mi salmini saabu Tidiane o wiyani ko pular tan pular e séréer e joola kala langa o mon fof yo ƴettu langa mum yimɓe fof ndenda gona gotum ko ɗum Tidiane yahanno Tidiane ko labɗo reedu Tidiane ko jiɗɗo bandum en bandi ko e bandum goɗɗo fof fote Tidiane Mboyri Thioune hande mbeɗe welti weltare min tan Allah gandi ɗum saabu ko min tan doganno kalɗo nanmi Tidiane e invitama walla tan mi haala Tidiane mi yaha joni noon ɓayde mi nani kay ɓinguel makko mbo yaltine reedu makko Elimane Tidiane an o yini ɗum ko bammakko Sambori Barka ƴetti ɗum ɗo ene wonani min weltare mawde min e pellam foof fedde nde gonɗa nde Mboyri Thioune aɗa daadi hen no doole ma ponno woni fedde yidɓe Tidiane an président o woni ko Nouwa Dibbo ene wiye Aba Dem hay ɗo ɗo gonɗen ɗo o neldi ɓe neldi ballal mabɓe ɓe neldi pasuji Mboyri Thioune annene Allah ne wawi guura saabu ka 40 ko Tidiane haɗa ko yo taw eɗen dokka ɗum mbeɗa ardi noon e délégation mi wawa limtude kamɓe foof kono noon ene kam mi yetti Allah mi yetti fulɓe foof mi yetti kala garɗo ɗo mi weltima hande ha ala ɗo haaɗi allahumma salli ala seydina Mahamadou salli ko yettude Allah e tawede oɗo ñalawma tawno wona ñalawmaji bebɗi ñalawma Tidiane an ko ñalawma poɗɗo arede ko ñalawma poɗɗo darede ko ñalawma kadi poɗɗo yonnede nde tawno min mbiyanmi hakkude yimɓe Tidiane hande woƴƴen ko holko mbaɗanɗen Tidiane kono wona holko Tidiane waɗani en Tidiane o wi o ala yumma o ala baaba o yejjiti hoore makko ha laaɓi o waɗi yummakko ɗemgal o waɗi yummakko leñol ngol e piindi kaalande makko kanko ko haalande makko jibini firwi mum e wiide mum so tawi a wari Tidiane mbarta ko Haalpulaar sa sokki Tidiane tokkata ko Haalpulaar sa uppi Tidiane goppata ko Haalpulaar sa walli Tidiane e jaam ballata ko Haalpulaar e jaam weltare mawɗo joguimi hen saabu Tidiane ko Tidiane fulɓe foof Tidiane ko Tidiane Sénégal naaɓe foof Tidiane ko Tidiane africain ko fof ɓaale fof Tidiane ko Tidiane adunaru ndu kala eɗen jetta Allahu taala jombere bawde eɗen juula rasul ɓurɗo ɓurnare mo jamme kiɗal goni e muɗum o kono eɗen jetta kadi Elimane Samba an ɓii ko e ko waɗani en ɗo ko saabu o waɗani en ko gandanɗa hoore ma ko enen ponno wadde ɗum ko enen ponno waɗan ɗum Tidiane an Tidiane ko moƴƴo Tidiane ko dimo Tidiane ko genniyanke Tidiane ko koninke Tidiane e machallah ko dartiyanke Tidiane ko windiyanke Tidiane ko janiyanke gana Tidiane ko pulariyanke Tidiane e machallah ko basorɗo eɗen ñaago Allahu taala joom mbaɗe mbawi no yurmotomo yafomo honnamo e jannatude firdaws aldana ɓuuri towde aljannaji kanko e dendagal ma meɗe jubiraɗo ɓal jokkannoɓe en ɗam kala keɗiɗo Hamme Amadou Ly kala keɗiɗo Oumar Sow kala keɗiɗo Abou Diop kala keɗiɗo mbaɗon Abou Gaye ma andu ko Tidiane awno ko fuɗɗi e machallah keɗiɗo kadi ko amɓe kadi no Mamadou Oumar Sow en ma andu e keɗiɗo Abdou Ba en keɗiɗo on ma andu e Hamme Amadou Ly en wonko gaawi te ko gaawi ko fuɗɗi alhamdulillah rabbil alamin ko sera Allah feewi e oɗo ñalawma ñalawma Tidiane an mo mbinoɗen daraniɗo gandal nafoore ɗengal aɓowo kawral rendiɗo carigal ha wonta gotal daro e godal tawa haɗaka gandal ɗum woni Tidiane an gurdam mum e deƴƴijam mum e dendagal mum foof rokkuno ko pulago so pulago noon darima hande ina ruttamo teddugal tawa kadi ko ɓi ko fuɗɗi ɗen golle pulago fof ara noto daro darde yonde nde darinde en beltanto dendagal pulago e heewi ɗo wiyete Ibrahima Sarr wiyanno kaari maayi en gubbi kaari maayi en gubbi joni kadi Hammadi maayi en gubbi enen noon kala ko mayron en ubbani koye men ubbiten noon Tidiane an ubbaki mom darde mum ko
ko darde labtude darde mum ko darde yonde weltanade noon radio gardiɗo mum e liggotoɓe mum pop sabu ko kamɓe goni afa ɓamtare wonande leñol fulɓe en jetti dendagal bandiraɓe arɓe ɓe pop en jetti Ali Malal Diallo en ñaaguima Allah yo Allah wat barke e darde nde o darani fulɓe nde sabu ɗum woni ko Tidiane an haɓantano ɗum woni ko Tidiane an hoyno ɗum woni ko Tidiane an yinno e gurdam mum ari ko caggal muɗum hande sarima sakima pular dañi kala ko yinno e nder Afrique e nder leydi Sénégal e partout dans min beltanimo kadi weltare ka mawɗo ñootowo ka mawɗo tiddude ka ganduɗo ko jiiduɗa e bande en ka pasniɗo fuutankadal ka pasniɗo pulaar ka haaliɗo wuttide en amo hande innirede école amo hande innirede radio e hoore mum amo hande innirede kala ko innirte taw ne yooɗi kala ko innirte neɗɗo taw ina yooɗi Tidiane an ina haaldi hen te leñol ngol ne andi ɗum ne finani ɗum ne wooni ɗum ina andi ɗum leñol ngol ne andi ko foti waɗanede ne andi ko handi kono noon kala ko golla koko miija kala ko golla koko haala kala ko haala koko miija ɓaade oɗon gadde miijo ngo haala kane ne haale inchallah en ɗamini joni golle ɗe golle no hannirta ni miɗo salmina auditeur uji moon e internet uji moɗon e téléspectateur uji moɗon fof eywa ñalawma hande o jamma hande o mbiyanmi ni ko jamma fuutankagal ko jamma mo ganduɗa o ko jamma dañɗo fayida dañɗo fulla sibu neɗɗo mawninteɗo hande o ko katinte leñol ko neɗɗo mo ganduɗa yimɓe fuu cettima ko daraniɗo leñol makko yimɓe fuu cettima ko kaɓanoɗo nde haare weeɓano yimɓe fuu cettima ko neɗɗo mo ganduɗa o yit pulagu tan ha gasi e makko o waɗi feere ha ganduɗa kala mo andano ɗemgal pular kala mo nanatano ɗemgal pular kala mo horsinano ɗemgal pular yeehi ha waddina heeɗo émission ngaji makko sibu ɗum Tidiane an ko neɗɗo mo ganduɗoɗaɗa o haalatano pular tan gam yidde haalde ɗemgal ngal ko surtout ko haalatno hen ko ɗum dañi fulla dañi fayda dañi ko ganduɗa ɗum ko na jangina na findina na weltina pittali ɗum ɗon fof waɗi ha ganduɗa auditoire makko na yaaji machallah enen kañ goyaten ko yaawi hodde joomi ko ngaari tigi mbaroji minen sukaɓe aralɓe RTS 1990 min tawimo toon min goni halpular en vraiment o kuufi min o duusi min o addani min suusde e o jangguini min ko heewi ha min ɓuuri andude koye amen min ɓuuri fasnade koye amen min ɓuuri yidde ɗemgal amen e ɗum ɗo amen ɗum waɗi minen min ngala jobdi makko min mbawi tan ko duwanade mo to woni to yo ɓuranmo ɗo ummiɗo dara ndew ɗen noon e mbeɗen mbawi ɗum waɗi soɗiɗiɗa sabu yitteɗeji ɗi journaliste uji defnano binde e jiggoɗum ɗum waɗi eɗen jettira ɗum Allah eɗen jetta Tidiane an sibu ɗum so waɓe no makko ɓe daranoki hande mataw en dañatano ɗum foof hande weeɓi e radio ji ɗi téléji ɗi e internet uji yimɓe no kaala pular weeɓi yimɓe no daro no pasno koye mumen no mbiya minen komin fuutankoɓe ko ɗo min jeeya ko ɗo min jeeya ko ɗo min jalti ɗum foof ko kanko udditi lawol effectivement golle makko e balle makko fuu hande hokki résultat ji joɗɗi pewɗi te wona e Sénégal tan koye Afrique foof mi salmini bandiraɓe heɗotoɓe ɗiɗo téléji télé piindi e télé fulɓe mi salmini dendagal arɓe ɗo tawtorede ñalawma siftorde Tidiane an en gari hande o tawtorede ñalawma mawningol e ha Tidiane weltare joguimi hen ko duwanade ɓiyi ko ko waɗi ko hunde wadde fayida saabu ɗum ɗo bam makko o tawi no waɗane ziyara gamaji kono ko waɗi ko ɗum ɗo wonta yeddiri saabu kadi ko wasiyade kadi onon sukaɓe arɓe hande ɓe kala tawɓe jinnaɓe mumen no mbaɗi hunde walla hayso ko wona jinna hayso ko seeremɓe woɓɓe walla yimɓe mawɓe woɓɓe waɗɓe gueɗe ɗum ɗo ɗiɗo ñalawmaji waɗanede jomumen yejjittake kadi heddiɓe yimɓe feeñaji ɓe ganduɗa amnoɓe wadde ligganade leñol ngol hay sinno ko yidde tinede mami mbat sababude mbaɗane oɗo ñalawma ɗum noon mboɗo wiyama kanko udditi demal oɗo duwanoma kanko cukalel nguel
wala tan hande waɗo Tidiane anen indire nokkuji indire hakkolaji indire goɗɗum walla ni mbaɗane prix Elhadji Tidiane kala jaani golle ɗe o waɗata ɗe wawa heɓde prix walla goɗɗum beele joomum ina wawa wasde yejjitede on ni sabu golɗo kamɓe mbiyata premier édition golɗo ko lawol gadanol mboɗo jikki golɗo lawol so ɓenni ko kanko goto ƴettinde oɗo miijo kono lawol ɗimmol o dañat yimɓe ɓe ganduɗa ne jaada e makko ina kollamo hono watte saabu ma mbiɗen ma en jaa ha guinnirenmo e wone hunde mantorde ma en jaa ha watta wiyeede prix Tidiane an ɗum ma won ɗum koko wonata ko heddi ko ma won goɗɗum ko ganduɗa ni taw ko université enen haalpulaɓe mbawi woni wadde ɗum mbaɗen université taw innire Tidiane par ce que Tidiane ko université koye sa daarima ko jangguirde jaaɓu hakki wadde Tidiane an ɗum ɗo ko oɗo cukalel ngel ko waɗi koko ñalawma gadano kono ko ma ñalɗi kewɗi garta taw ñalawma fof waɗa ko fannu ko ɗum ɗo hande watte hande ko prix janggo ko innirde lawol janggo ko innirde radio kadi en gandi yettude Allah siftorde hande télé fulɓe télé piidi en ɗum ɗo fof sen jiiɗi mbiyen ni koye miijo Tidiane an saabu ko kanko tan mbiyanno mbete fulɓe mbawa heɓde télé mum mbete fulɓe mbawa heɓde radio ji mumen te yimɓe nde mbiyano ɗum ko bolle puyɗe oɗen mbiyatno boko yidde tinere ko haalata ko wawa wonde ɗum woni waɗa Tidiane an kam enen kam kon hebliɓe kala waɗandemo kala hunde te won gueɗel gonguel ɗum ninmi Tidiane an meeɗi 1986 woni hitande ujunere temedde jeetati capanɗe jeetati e jeegom o waɗano lappol makko ngol wiyete cellal o tawanno koye cuuɗi caftuɗi ɗi e diwan he umi gila Dakar ha Matam nde ɓe gaari Agnam o ari to wiyete maternité Agnam nde o yettiɓe eɓe keɓɓo eɓe jabbomo o wi min de Agnam mboɗo annoɗo suko debbo goto wiye Jindadem alay saago nawon toon mi yiyama walla noddon joni joni mi nawon galle mabɓe mi yiyama walla noddon aɗa andi ɗum ko aadiyankagal hande enen andan neɗɗo tan gara e wuuro tan jeeɗa aɗa jaɓɓe aɗa heɓɓe tan jeccita on Tidiane wona jeɗɗiro hay goto te nde o ari nde hunde ɓeydi wadde wune nde ɓe nottoyimi garmi nde gardume mawnam ina jibini miɗo gorko mboɗo inniri ɗum mawno wiye julde maari mbiɗa jogui hay foto ngo wasata maminelde foto ngo jiiya guinniri on wiya ko Tidiane an hande on resi ha dañi sukaɓe wadde min hakkundemi Tidiane e walla ko gandumi e Tidiane ko jooɗimi e Tidiane tan ko wonde aadiyanke ko aadiyanke enen fof e mbaɗa il faut ñamben Tidiane an gueɗe makko fof Tidiane so jiiɗi o yimɓe mbiyata no wawata no wurde saabu neɗɗo mo ganduɗa ala fof ko darta mbiya sinno ko ɗo min Tidiane min wawa haalde haala Tidiane eyyi Allah jarama on jarama ko adi foof ko yettude one jarnade one golle mbaɗɗe fayida ɗe nde tawno yo yurmede Allah woni Elhadji Tidiane ko ɗum ɗo o haɓantono saabu so tawi wiyama wonde aduna o ko dandu pine goni hen pinal garwinigal ngal ina leñol ina yaara ko ɗemgal ngal kadi ne yonani tan e haalede yonani tan e windede mais il faut bayinede onon hande oɗon goni sukaɓe ɓe ganduɗa ɓe amin gandi hewɓe moɗon ko goni ko wona ina keeɓa hen ko mbaɗe posuji mumen no ko yidde addude participation mumen e galle baba wadde ɗum ɗon goni tanani dono Tidiane an ko ɗum ɗon goni dono Tidiane an wona rondade kaake Tidiane an nawa wona rondade guese Tidiane wona ƴettude otoji Tidiane an wona wakkade dolakaji Tidiane an ko yaɓɓude jaɓɓal ngal Tidiane an yaɓɓunogol gam darade darde nde ganduɗa nde ina timpo pour kulol e ɓerɗaji leñol ngol gam darade darde nde ganduɗa nde ina laato manam laanal mawka taccina leñol ngol yolde ɗum noon so tawi onon sukaɓe ɓeɗo ɓe ganduɗa ɓe hande kono sukaɓe to banggue duuɓi kono mawɓe to banggue hakkillaji sukaɓe to banggue duuɓi kono mawɓe to banggue gandal on dagamre darde ko weltanade on ko heddi ko hen to banggue darde Tidiane an manam hol konngol ngol jogui ɗen tan ko siftinarde wiide Tidiane an o haali gonga andu tagi o haali gonga ko kanko wino golle moƴƴe majjata golle moƴƴe mayata Allah fayidirta golle payata jomum o rutti kadi o wi ko nafoore yetti guurɗo way mayɗo yewniɗan niɗo ay nden nafoore yettuno Tidiane an nde wuuri nde ko nden woyimo nde o maayi nde ɗum simti hande golle makko kono noon enen ko eɗen daña e simtude golle ɗe woto won tan en kawri en kaldi en beltima non yo en dañ hen ko eɗen kutoro janggo paama janggo an aɗa wawi wonde Tidiane an o no wawi wonde Tidiane an goɗɗo fof no wawi wonde Tidiane an janggo saabu Tidiane an ko gandal Tidiane an ko jambara Tidiane an ko darde Tidiane an ko cuusal Tidiane an ko pellital Tidiane an ko yarlitare Tidiane an ko yejjite hoore mum siftoro leñol muɗum holno foti mawnirede awaseji ɗen ine tan hande o wonire beddaji wonde defte wonire teleji gueɗe goɗɗe hay prix Tidiane an ɗum waru wodde ganda kala jaani ko baɗɗo golle Tidiane an waranno totte oɗon prix beele Tidiane an wawa wuuda beele ɗeɗe gueɗe fof tani waɗa aɗa andi ko leltin ɗum ko hen ina waɗi jajaɓe sosaɓe liiɗuɓe demdeɓe bernaɓe sikkuɓe so tawi wona Tidiane an yejjita ha laaɓi ko mumen ko wurata won sikkoɓe manam il faut Tidiane an yejjite ha laaɓa nde peñeteɓe ganda noon tottude goɗɗo fodde
fodde mum hattama heɓde fodde maɗa o foti siftinede ne mbiɗa ni ko noon ko addi ko fof kanko hande kala radio ngo ganduɗa ngo walla télé nde ganduɗa nde aɗa liggo e banggue pulaar aɗa ita foti itande Tidiane Hann gueɗal aɗa foti itan Tidiane Hann gueɗal noon wona Tidiane ɓayde nokkantake hirande nawantake atayi ko etade ƴewde manam ko acci ko to banggue gandal hutore hara nde o waɗanno nde hutore kono kadi e kala ko e gollal leñol o siftoro hen mi wakka yeru radio télé fulɓe international en calminiɓe en passage mi yi aɓe ƴetti studio mabɓe ɓe inniri ɗum Tidiane Hann yo Allah yoɓɓe moƴƴere ɗum ɗon bon ɗum tan tagui eɗen kaala joni noon yo indire radio ji yo windere yo defte binde e makko kono kadi wona defte tan windede Tidiane Hann jibinaka to nokko yo darde Tidiane Hann ɗo holko takno Tidiane Hann darade holto fano holɗo haaɗe darde nde holko foti jokkide ganden kadi ne Tidiane Hann nde o dawata nde kanko sekan tan Allah ñoota dawol foof ngol o dawi waɗi wone kono ko jambaragal tagui par ce que dawol fam wawna heddade hen o yeji la preuve Tidiane Hann ko maayi koye faade joni a yahata e beddaji ha jiiya galle Tidiane Hann a yahata e beddaji he ha jiiya oto Tidiane Hann a yahata ha jiiya jeldanayi Tidiane Hann kono bedda fo jaaɗa ma hawre makko sabu woni ma hawre makko sa hawre e gorko tinniɗo jontaɗo baɗo ɓiya moɗode ma andu Tidiane Hann ma sittor sa hawre gorko jasɗo barɗo leñol muɗum ma sittor Tidiane Hann wadde no mbiɗa ni binden defte Tidiane Hann inni renmo téléji inni renmo radio ji kono kadi mbaɗen jewte makko laabi e monimaji ko wona ko ɗum mbaɗen feere kadi no ɓayde haɓanta ko yo leñol ngol wuur gurne leñol ngol mbasa wuurde dow makko dey baba mal mi wi alhamdulillahi rabbil alamin ko Allah wanno ko yidde hakkundam e Tidiane Hann machallah mbiɗa yettira ɗum Allah Allah waɗi hen wune won kalɗo ɗo joni mawɗo tabital o wi Tidiane mayani emin kewno yimde emin mbiya guurɗo mbo liggaki so maayi waytitake kono machallah Tidiane mayani balɗo ko waɗi ko ɗacci ko on mayani eɗen ñaago Allah yo Allah wurno ɓesgu Tidiane Hann yo Allah semmin kadi hono suddiɓe Tidiane mbeɗa salmina ɓe no hannirta ni ɓe gandi hakke ceyilagal hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo ene tiiɗi sinno ɓe gandano ko woni ko hakkude am e Tidiane malla baɗona am e Tidiane ɓe jogota ko sofnede woppude hono ɓesguji mabɓe ene gara gila nden ha joni gila Tidiane wirni ha joni ɓe cuuɗanimi haydara e gonagal mabɓe kamɓe sukaɓe ɓe ha tengti oɗo iliman Mamoudou Allah jarama a jarama so mbeɗa haali Tidiane jijam ene lalla e ɓernde am darinoɗo darinoɗo lobbuduye omo halfina jamma o haali e darde Baba Maal e darde Dane leñol ko nafata e nder leñol ngol o wi kanko de omo ñaagui so tawi min Baba Maal mboɗo jogui raɓɓide balɗe yo Allah ƴettu e balɗe makko watta e balɗe am mi kontina saabu omo andi ko nafanmi leñol ngol on mi wawa mo yejjita kala jeeɓowo RTS yi ko ganduɗa ko ene ɓeydi Baba Maal wona hay seeɗa ene heewi machallah woni soirée sénégalaise Haji Mansour Mbaye Tidiane Hann jamma no woruno kala ko neɗɗo andano e Baba Maal Tidiane yaltide ɗum Haji Mansour Mbaye ko neɗɗo mo jinmi korsinmi ko mawɗo jiɗɗomi kadi ko noon wonko anda e Baba Maal kono no tawno hakkude me Tidiane e Amad Salamata Lañano oɗo Alhaji Boubacar Ba gila men goni jum Allah waɗi men komin sehilaɓe emin ɓuridiri duuɓi ɗe kono sehilagal yahat ko haaju mum yidde yahat ko haaju mum minen gaddi arde Dakar e Tidiane nde o ari Dakar tan o
o wi ko ha yo baba ngarmi ko ɓeydudema tawno mbeɗa anduma ɗon woni ɗo wiyanno nden to jumdonde ma suno toro somin gari e dingaral baba mal hayso wuyi no weɗi kono noon mban wiide tan bandiraɓe Tidiane yeehi nawrani gacce Tidiane yeehi waɗani fulɓe ko mawni tawno wona fulɓe Sénégal tan wona Mauritanie no tawno enen Fuutankoɓe seɗen kaala pulaago keeɗen wiide tan ko enen Fuutankoɓe kono noon Tidiane wona Fuuta tan juufino wona Fuuta Tooro oɗo wona Fuuta Jalon wona Fuuta Masina ko Fuutaji ɗi fof ɗo pullo wawi wonde ha e nder diaspora Tidiane ena anduno ko kañum haaldata waɗiri ɗum no ɓuuri fewirde ni no ɓuuri yooɗirde ni e pellital noon e cuusal kono kaali ɗum ɗo henni ɓurɗo suusde Tidiane woɗani ɓurɗo suusde Tidiane woɗani eɗen jetta sababuji ɗi noon hande machallah yooɗi weeli Tidiane ɓooyi yettede guelow yeehi noon nde tawno ko wanno ko haydara sofani hen fulɓe funnague rewo worgo ha tengter leydi Mauritanie eɓe gandi Tidiane no fotiri woto mabɓe fof no waɗa ñalawmaji pinal taw teddiniri ko Tidiane an pelɗe Tidiane al ene gonno no hannirta ni ene woni ɗo ha joni hayso jomumen jalti dingaral yidde nde kam no ɗon eɓe ndowonno Tidiane min mbaɗa andi hen hunde nde tawno somi yimi morso ɗo mbiyen mi naalo manka mi yima yummiraɓe sohluɓe manka mi yima rewɓe mi rutto mi yima mansaluɓe manka lamɓe mi rutto mi yima ceeluɓe manka woni worɓe ene keewi kono potani kewmi ko fawde hen Tidiane an ɗo pami hen Tidiane an fof ko rennogo fof ren fobbo kelle eɓe gandi ko Tidiane an liggi ko woni Mauritanie woni Sénégal woni France woni Europe woni Amérique mi salmini seremɓe men ɓe noon ceerno Boubacar Idi Dem a jarama Mouhamadou Sammodi Allah jarama on jarama oɗon mbawno wiɗɗi ɗum ko ngel ɗo ko cogel tokosel malla son gari ɗo ono potta e naalankoɓe malla yimɓe woɗɓe kono noon oɗon gandi ko Tidiane an ko diine kadi mi haali ɗum e reportage o mbimi Tidiane so haali seeremɓe men omo haalen ko ɓuuri ko seeremɓe men gandi koye mumen nde tawno Tidiane an ko hakkille makko yitere makko malla guite makko o jogino tan omo ndaara rendo ngo omo ndaara rendo fulɓe omo ƴeewa holmo ɓeydata holmo suusnata holmo hollata laawol kanko fof wonde suka cuusal makko rokkimo wawde hono joofade ko ɗo poɗɗen rewde so ndewani ɗo henne janggo e jaam kala ken dañani e ɓamtare en jeeto ko enen mbaɗi omo andino kadi e ŋenɓe mum holno haaldirta ɗum holno yettinirta ɗum e renndo ngo taw bonneɗagal ala hen softe ala hen ruttitade hen caggal ne kadi ala hen emen ñaagui Allah les panélistes je vous remercie beaucoup parce que vous avez dit ici quelque chose de très formidable la culture les langues nationales comment les sauvegarder pour tout ce que ces langues nationales englobent vraiment de richesses, de valeurs qu'on peut partager avec l'humanité. Et ça, c'était le combat de Tidiane An. Mbede sikki yimɓe ɓe ne poti wattude hen hakkille. Rendre hommage à Tidiane An, c'est de perpétuer sa vision. Vision panafricaniste. Le flard, bien sûr, comporte d'entrée, mais la peau noire, c'est l'Africain dans toute sa grandeur, de tout ce que l'Afrique peut apporter à l'humanité. Ñanden mi haali ɗum mbimi so tawi a jibinama aɗa woni ɓi pullo Tidiane anduno ɗum aɗa jeeya e leñol fulɓe Tidiane en anduno ɗum pendant des siècles et des siècles communauté ma ene waɗi traversé d'est en ouest la bande du Sahel so hoɗi ɗo
ene wonde e jawdi mum hoddo e won communauté ji ƴetta ko moƴƴi totta communauté ji ɗin ɗon ƴetta e communauté ji ɗin ɗon ko ɓuri yodde ko ɓuri fewde so eggi fayi e banggue goɗɗo nawa totta ɗum communauté ji goɗɗi ɓen so gona trait d'union en Afrique goɗɗo wonata trait d'union en kaali ɗo ñanden mi nani ɗum chez les panélistes que le Pulaar c'est une langue internationale Tidiane anduno ɗum tagi Tidiane no haɓantono Pulaar yo heɓ gueɗal mum e radio Sénégal e nder aduna o Pulaar ko langue national international won leƴƴi nan ɗo henni en gañani hay goto en nefani hay goto kono noon Pulaar ko Allah waɗi koye mum waɗani ɗum e leƴƴi keddiɗi sa woni noon jibinaɗo e leñol ngol ɗon aɗa haala Pulaar aɗa yaara Pulaar aɗa andude ha aduna gasa aɗa jogui responsabilité on ɗon noon sa andi ɗum a dañat cuusal ɗum woni ko Tidiane yino ko ene waɗa ɗum Tidiane machallah mbiyeten tan ko yo Allah ɓeydu hono lumiére ɗo wawi wonde ɓesgu makko ngune emin ñaagui Allah yo Allah junnu balɗe ɗe moƴƴa battande ɗe